نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala e dow neema Islaamu o, yetta mo kadi e neema hawrindingol en kadi e ɗaɓɓugol ganndal, juula e Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Haray hiɗen ado jarna kadi wonɓe e ndee ɗoo juulirde, dariiɓe daɗitii fii moƴƴingol nde, moƴƴintina nde, sowndo o sowndo haa nde ɓurta labeede, nde ɓurta yooɗude, nde ɓurta fowtinde. Haray mi arii ɗoo adi duuɓi, kono hari e nder gaa, haray on tigi no ngula moƴƴa. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, e yii neema Allah on e men, e wona e ɗoo hara hiɗen fowti. Ɗum ɗoo fof haray ko e juuɗe woɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala woni ko rewni ɗum ɗon. Hara hiɗen jarna ɓen ɗon kadi, toranooɓe Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu waɗu barke e maɓɓe, okka ɓe baraaji, waɗa barke e ɓeynguuleeji maɓɓe, hebbina ɓe kadi, wawna ɓe kadi, waawa waɗude kadi piiji goo, jaɓana en fof golleeji ɗin. Si ɗum feƴƴi, haray jarnay kadi neeniraaɓe men seeniiɓe tawegol ndee ɗoo yewtere. Sanna ɓe kadi, tolna ɓe. Jarna ɓe e piiji ɗan, accitugol waktu mu'um, accita golleeji mu'um, ma heññina ɗaɓɓugol ganndal ngal e golleeji mu'um heddi ɗin ka suudu. Sabu ɗen anndi sonnaajo on ka suudu haray himo jogii golleeji mu'um. Kono si tawii on tigi waawi waɗude golle haaniri non, o waawi kadi heññude ɗum ɗon kadi argol ɗaɓɓa ganndal, jannga fii diina makko, faama, ɗum ɗo haray ko yettude Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴa. Haray hiɗon haana jarneede e mu'um, sabu haray wonaa ko weli fii. Kono non, si tawii neɗɗo on no wuuri ɓernde, himo anndi moƴƴere ko woni e mu'um kon, sikke alaa, on tigi wakkiloto, yangi e satteende ko woni e mu'um kon fow, sabu haray himo anndi résultat on ko honɗum, ko wela e Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allahu on weltano en, yo Allahu on naadu en aljanna. Haray ko mi torotoo on ko ɓurtugol wakkilaade, muññoo e oo ɗoo alhaali, wakkiloo e ɗaɓɓere ganndal ngal, rewtoo ko janngata kon, ko fanɗi woo ko fanɗi, yo on tigi faamu. Ko fanɗi woo ko fanɗi, yo on tigi kañum kadi naftor ko woni e janngude kon. Naftorgol ngol no wonay aranun ɗum ma ka huuɓingol ne'itoragol neediiji ganndal ngal. Haray hino jeyaa e majji ko ko wi'uɗen naane, e ɓurtugol wakkilaade, tinnoo, rewtoo ko woni e janngude kon, hunjoo, faama. Hikka ɗon honɗum? Laɓɓingol anniyee on kadi. Sabu haray golle, tawi anniyee on laaɓaa, haray ko perdi, yo Allahu dandu en. En fof eɗen hunji o hadis mo janngeten sowno o, sowno innamal a'malu binniyat. Ko hadis tawɗo janngayɓe o janngay mo. Nokku wo nokku ka janngete on ɗo hadis haray mo hunja haala ɗi nder. Sabu honɗum? Sabu hollugol ma an janngo o, hollugol ma an kala mo ɗum nani, hollugol ma an kala ko wonɗa e waɗde, ko wonɗa e gollude kon, haray ko ya watta yili laɓɓina anniye ma on. Sabu si anniye on laaɓi ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala waɗa e barke ko jokkuɗa kon, o waɗa fiira e ɗum, o nafira ma kadi. Tawi noon anniye on haray laaɓa, o waɗirta ko fii yo wowle, ma fii kaari yahi, min kadi mi yahay, ma fii huunde kaari, fii geɓoy aduna, haray on tigi anndu barke heɓata ko e mum, heɓata kadi baraaji kala hara. Allah subhanahu wa ta'ala hisin en, Allah on danda yanganagol meere. Hikken ɗon honɗum gollirgol ganndal ngal, haray hino jeyaa e ko ɓurata, yani, tabitinde ganndal, gollitirgol ngal. Kala sunna mo on tigi janngi, kala faamu ko on tigi faami e diina kan, ko o anndaano, o gollitira. Ko ɗum wiyata, so tawii Allah on heyɗinanii ma ganndal, an kadi heyɗinan mo dewal. Haray kala ko on tigi janngi, kala ko on tigi janngi e sunnaaji ɗin, ko on tigi woni e janngude kon, haray on tigi wakkilo gollira, hay si ko nde wootere. Mbela jo on tigi winde e yimɓe gollitirɓe on ɗon sunna. Idan ko on tigi wakkilo gollitira ko janngi kon. Wono karamokooɓe maakiri non, "Yahtiful ilmu bil amal, fa in ajabahu wa illa irtahal." Ganndal ngal nodday golle ɗen. Sey golle ɗen jaabike ganndal ngal, haray ngal ñiiɓay, ngal waɗe barke mum. So tawii noon kadi golle ɗen jaabaaki ganndal ngal, bi maana joom mum gollitiraali, haray ganndal ngal alaa ɗon place, bal ngal yahay ngal tabitata, ma ɗum ngal waɗataake barki, ngal waɗataake fiira e mum, yo Allah on hisin en. Haray ganndal ngal kadi battina e me'en e comportement ji men ɗin fow, ji men ɗin fow, foti ka suudu, maa ko ka kawte, maa ko ka yaasi, maa ko ka marché, kala ka on tigi woni, ganndal ngal battinay on tigi. Gila hakkunde ma e moodi ma, haa e fayɓe ɓen, haa e heddiiɓe ɓen fow, yo taw hara on tigi no sattunoo feere, masalan, tawa a jiɓoto si ko oɗo wonɗa e jannde ɗa, maa si ko oɗo wonno e janngude ɗa, sabu haray ko janngi kon e ko woni e gollude kon yiida yaada. Idan haray ko yo on tigi battinor ganndal ngal, ngal waɗa batte e makko, tawa ka o yaari wo ka o yaari, haray ko sunna woni e seppude, ka o yaari wo ka o yaari, hara ko Alqur'aana woni e seppude, wano Annabi sallallahu alaihi wasallama wonirnoo non. Kono non kadi rerɗen e honɗum? E ne'ugol fayɓe ɓen e hoore ɗum ɗon, ɗaɓɓugol ganndal ngal, wakkilo jannga, suusina ɓe, encouragea ɓe, jeeja ɓe, holla ɓe ko honɗum woni nafoore ganndal ngal, haa kamɓe kadi ɓe waawa wawde non. Ne'ira non fayɓe ɓen e hoore ɗum ɗon, suudu ndu on ɗon ne'i hara ko non ndu wa'i wo, sikke alaa on tigi yaltay hara ko o karamokoojo, on tigi yaltay hara ko o nafoowo tedduɗo. Si en ndaari siira karamokooɓe buy, tawɓe ko kelɗuɓe, Imaamu Shafi'i, Imaamu Ahmad, Imaamu Malik rahimahumullahu ta'ala, wa ghayruhum, en taway sonna e neene biro maɓɓe hino joginoo ko wiyetee ko rôle mawlanaaɗo e waɗugol ɓe no ɓe wa'i nii haa ɓe woni hannde taw e ko almaamiiɓe taway ɓe, ɓe faatinoke neeɓi, kono innde maɓɓe nden mutata hiita soondo woo soondo e jantotooɓe kala ka ganndal wowlaa fii mum, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Shafi'i e waaɓe no ɓe wa'i, ɓen non jantete. Hannde kadi hiɓe wurdi e me'en fii kala ɓe faatinoke. Ɗum ɗon hano jeyanoo e sabuuji mawlanaaɗi puusuɗi ɓe ɗum ɗon haa ɓe waawi heɓude ngal ɗo teddungal e ngal ɗo ganndal haa ɓe wa'i no ɓe wa'i nii neeniraaɓe maɓɓe ɓen. Idan haray ko wakkilo ka cuuɗi, ne'en fayɓe ɓen needi moƴƴiri. Haray non ko ɓuri moƴƴude e méthode ne'ugol paykun ko ne'irgol kun honɗum? Bil qudwa. At tarbiyatu bil qudwa. Ne'irgol mo wonana mo ñentinirgal. Ɗo ya inni mo wota fenu, yo taw hara a fenata. Ɗo ya inni mo wota waɗu huunde kaari, yo taw hara a waɗata. Ɗo ya inni mo juulu waktuuji ɗin, yo taw hara o yayɗa juula. Ɗo ya inni mo juulu jemma, yo taw hara o yayɗa immo jemma juula. Bi maana ko ya wonan mo qudwa, wonan mo ñentinirgal. Ɗum ɗon haray no annda paykun kan, no anndi fayde neene e baaba ko waɗi wo, haray ko ko haani waɗude. Idan wonanen ɓe on ɗum qudwa hasana, telemma e ngurdam maɓɓe ɗan fow. Kono non kadi mi sakkitora waɗugol ko ko wiyetee kon da'wa. Bi maana na yo taw hara ko enen tun woni ko janngata, ko enen ɗo tun woni ko huuwondirta, ko enen tiggiiɓe ɓen tun, ko enen buumiiɓe ɓen tun, ko enen wonɓe janngude ɓen tun, ko enen tun maridi affaire. Yo taw hara Ɗen mari kadi honɗum susi atirugol, pooɗa tawɓe kadi buumaaki ɓen, tawɓe kadi waawano wawɗen non, ɓen ɗon kadi pooɗen ɓe, ɓe ara ka janngugol, ɓe ara ka heɗitagol darsuuji ɗin, kamɓe kadi ɓe waawano me'en. Anten hadis mo Nulaaɗo sallam maaki on, "La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humuri an-na'am." Idan yo taw hara wonaa yo en waɗu ko wiyetee kon cour hakkunde me'en e tawɓe waawano wawɗen non, hara ko enen tun ka cour ton, en ɓeydotaako. Ko en rerɗu, enen kadi, yo en atiru heddiiɓe ɓen, ɓe ara ɓe tawtan e ko wonno e mum kon. Ɗum ɗon non haray timmi wo, si tawi en woni huuwondirayɓe e maɓɓe. Neɗɗo on, si a goltiri ganndal ngal tun, a welay huuwondirde. Si a goltiri ganndal ngal tun, a wonay moƴƴo gikku. Si a goltiri ganndal ngal tun, kala ka yaaruɗaa, a yawtaako goɗɗo, a yennataa goɗɗo, a haɓataa e goɗɗo, bal haray comportement ma on tun ino holli no wawɗaa. Ko ɗum wiyetee ad-da'watu samita. Da'wa mo watta goɗɗo noddaa mo, tawa hiɗa fanki bude, a innaali mo yo ar e huunde kaari. Noddiraa mo gikku ma on, noddiraa mo e kuuɗe ma ɗen, noddiraa mo huuwondiral ma moƴƴal ngal, noddiraa mo teddungal ngal wonduɗaa ngal, e ñeeñal ngal wonduɗaa ngal, noddiraa mo ɗum ɗon hara, inchallahu taala, mo kala e me'en ƴetta on ɗon ahadi, kañum kadi heɓay ɓe Allah subhanahu wa ta'ala fewniri, ƴetti conci, ɗaɓɓi, ari ka janngugol sabu mu'um. Ɗum ɗon haray ko baraaji molnaaɗi, ɗum ɗon haray ko wasiyeeji. Mi wasii on yowondirɗi e ko on ɗon e ɗaɓɓude ɗum ko ganndal ngal. Yo Allah waɗu barke e gannde mon ɗen. Yo Allah waɗu fiira e majje, waɗa barki e fayɓe ɓen, waɗa barki e ɓeynguureeji ɗin fow. Artika en ko wondi e nafa e barki. Haray mawdu'u yewtere nden ko yowondirnde e huunde tawaynde ko ko ɓuri hittude e neɗɗo on, ko ɗum wiyetee ko ɓernde nden. Ko fii nde yewten seeɗa ko yowondiri e mayre, inchallahu taala. Si en ndaari nde ɗo ɓernde, Annabi sa sallam hino feññinani en manzila mayre on, daraja mayre on, no nde wa'ani, no nde wa'i kañum kanje e tere ɗen. Ɓe maaki hadis, tawɗo en fof hiɗen hunji, sabu en fof hiɗen janngude, "Ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat, salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat, fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalbu." Ɓe maaki haray annden wondema hino e ɓanndu neɗɗo on huyre. Si tawi nden ɗon moƴƴi, ɓanndu ndun fof moƴƴay. Si tawi nden ɗon huyre kadi boni, ɓanndu ndun fof kadi haray nde bonay. Ko honde ɓanndu ndun fof kadi bonay, haray ko honɗum woni nden huyre? Ko ko wiyetee ɓernde. Haray Allah moƴƴina en ɓerɗe men ɗen. Sabu ko si ɗe moƴƴi, si ɓanndu heddii ndun moƴƴa. Amma si ɗe boni, haray ɓanndu heddii ndun fof kadi ko ɗum woni bonay. Nelaaɗo holli en kadi e hadis goo kadi. Ɓe maaki, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Ɓe maaki, annde wondema Allah subhanahu wa ta'ala ndaarata mbaadiiji mon ɗin. O ndaarata e jawle mon ɗen. Kono ko o ndaarata ko e honɗum? Ko faade e ɓerɗe mon ɗen, e faade e golleeji men ɗin. Ɗum ɗo haray on ko Allah o ndaarata e men. Ɗum ɗo holli en haray eɗen haani wattande yila e ɓerɗe men ɗen. Sabu haray si ɗee ɗo moƴƴi, alhaali men on fof moƴƴay. Si ɗe bonii kadi, haray alhaali men on kadi fof bonay, yo Allah on dandu en. Haray noon, ndee ɗo ɓernde, e yewtugol fii mayre, hino yaaji moƴƴa. Hino yaaji moƴƴa, heƴataa e yewtere wootere. Ko ɗum waɗi en suɓay coɓɓun gootun yewten fii mu'un e oo ɗoo muhaadara me'en maa e ndee ɗoo yewtere me'en. Haray ndee ɗoo ɓernde, annde wondema hinde nawna wano ɓanndu nawnirta non. Hinde feccoo kadi wano ndaarorgal feccorta. Hinde weelee kadi wano reedu ndun weelirtee non. Haray non nawnaaji ɓernde nden no ɗuuɗi moƴƴa. Hiɗe serti e telemma ka battingol e ɓernde nden. Haray non kono nawnaaje battinooje ka ɓernde nden ɗuuɗiri woo, ko non nawnaare nden tiiɗirta, nde dolna haa hannde kadi yaha, nde notee e mayre, nde fermee, hannde kadi nde ooñoo gaa e goonga, hara hannde kadi ko ɗum wiyetee haala on tigi ara e alhaali wiyeteeɗo mawtul qalb, hara hannde kadi ɓernde makko nden nde maayi, haray mo wuuri goy, kono haray ɓernde makko nden ko ɗum wiyetee nde jaɓataa goonga. Sabu haray nde ittay on tigi e imaanu, nde naɓa mo e ko wiyetee ko liddu imaanu on. Nde waɗa, yahay haa waɗa joom mum, wal iyadu billah, e martabatul bahaim, yani martaba mummunteeji ɗin, tawa fayda o serta e majji. Sabu haray kala ko nde salotaako hay fuy, telen makko yowondiri e ko haɗa kon, wal iyadu billah. Haray noon nawnaaje ɓernde nden hino ɗuuɗi moƴƴa. En suɓi nawnaare wootere pet, en yewtay fii nden ɗon, inchallahu, no raɓɓidiri bi idnillahi taala e toɓɓe joopanɗe. Haray ko anndintingol tun, koko annduɗon fow, koko jannguɗon, janngitiɗon. Kono haray ko min baabi at-tadhkir. Sabu Allahu on no daali, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Idan en ƴettay hannde nawnaare wi'eteende yoorugol ɓernde. Ko ɗum woni qaswatu al-qalb. Qaswatul qalb ko nawnaare hulɓiniinde. Nde nawnaare noon, nde hisi e mayre o, mo Allah subhanahu wa ta'ala on hisini, o ƴetti kadi sabuuji hisugol ga e yoorugol ɓernde. Hara en yewta e toɓɓe tati, ma en yewta fii nde ɗo nawnaare yoorugol ɓernde e ley toɓɓe tati. Jantoɗen yoga e maandeeji yoorugol ɓernde. Jantoɗen yoga e sabuuji addayɗi haa ɓernde nden yoora. Jantoɗen noon kadi mo Allah jarribori ɓernde mum yoorude, ma ɗum ko honno on tigi ñawndirta si ɓernde mum yoori, ma ko honno danndirta hoore makko kadi ga e yoorugol ɓernde, bi idnillahi taala. Haray toɓɓere ɓe en jantoto, nde en jantoto ko yowndiri e mayre kon e ley faqaraaji, ka ru'uusi aqlam, fii yo welu maanditaade. Ara nun ɗum, toɓɓere aranere nden ko maandeeji yoorugol ɓernde. Ɗiɗo maandeeji en jantori tun ɗi jeeɗiɗi. Ko ɗi buy kono ɗiɗo haray no jeyaa e majji. Ɗiɗo en janto ɗi woni ko ɓe maaki naane kon, nafa waaju ngun, ko yo on tigi ƴettu waaju ngun waɗa e hoore mu'un, ndaara. Haray kala tawɗo hino jarribora gooto e maandeeji ɗiɗo, haray yo anndu maandeeji yoorugol ɓernde, maande yoorugol ɓernde no e makko. Si ko ɗiɗi kadi, wa kadhalika. Si ko tati kadi, wa kadhalika. Si ko fow, yo Allah on haray hisin en. Haray ko on tigi wattu wiili. Haray maande aranere nden, ko wiyetee kon attakasulu ani taati wa amalil khayr. Yani, amangol kala ko tawata ko ɗoftaareeji ɗin, amana kala ko tawata ko rewgol Allah subhanahu wa ta'ala, amana kala ko tawata ko golleeji moƴƴi, hara on tigi nde no waɗa ɗi, haray hino aami, haray no teddi e makko, no wawa si tawi ko fello woni ko o rondi. Julde nden, masalan, e waɗana ñande o ñande, e waktuuji ɗin jowi. Kono haray si julde nden hewti, on tigi no juula nde, waɗa ko mouvement ji tun woni e waɗude, ko harakat, taway ɗi yankinaare alaa e mu'um. Bal nde mo juula, fayda haray no wawa si tawi ko juulirta, ko fii tun yo o debaraso e juulugol ngol. Wona o juuli, o gayni, o gaynira no o gayniri wo, fii yo sorto e mum wona o juuli. Si en ndaari noon, Allah subhanahu wa ta'ala no sufi naafiqi ɓen, no jeyaa e ko sifi e maɓɓe, ka o wi'i, "Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, wala yunfiquna illa wa hum karihun." Naafiqi ɓen arata ka juulugol, si wonaa hara hiɓe aami. Ɓe nafqataa kadi jawle maɓɓe ɗen, si wonaa hara hiɓe añi. Ɗum ɗo fof naati e nde ɗo maande, amangol waɗugol ko moƴƴi. Wano Allah daali hadith goo kadi, e aya goo kadi, "Wa idha qamu ila salati qamu kusala." Idan ɗo kadi, si tawi ɓe immike fii juulugol ngol, tawa nde ɓe immo fii juulugol, haray ko ɓe aamuɓe. Ko ɗum ɗo woni maande naafiqi ɓen. No jeyaa e maandeeji naafiqi ɓen, tawde hiɓe aamani golleeji moƴƴi ɗin fow. Nderen maka julde, telen maka dépensegol jawle maɓɓe fi sabilillah, e kala ko yowndiri e golleeji moƴƴi ɗin. On noon kadi suumayee nde no ara, hara on tigi no maapode suumayee on. Suumayee si ɓadike no arde, julɗo wo julɗo ko haani ko weltaade, wewla. Toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu addu ndu heña, hara on tigi hino wuuri, himo selli, fii yo o waawu hoorude lewru ndun, o waɗa ko ɗaɓɓa e mayru kon, immorde e golleeji moƴƴi. Kono noon, si tawii aan, si suumayee on sutike, tawii ko yo a maapo, maapoda e hoore ma, suumayee nde no ara, haray ɗa maapi ko honno kadi ndu lewru ɗo kadi feƴƴirta, ɗum ɗo haray a wattu ile ma, haray ka resumugol, ɗum ɗo woni maande aranere nden e maandeeji yowrugol ɓernde. Tawde kala golle moƴƴe ɗe on tigi immanto, foti ko dewal, ma nooneeji golle moƴƴe ɗen fow, ma waltagol yimɓe, kala ko wiyetee ko moƴƴi kon, haray on tigi hino aamani, o sawara, ɓernde makko nden haray hino maayani ɗum tigi, o waɗira hay so waɗay ko fii wo imma yo daɗu lette, ma imma yo fii wo yo daɗu kundule, haray ɓe innaali kaari waɗaali, kaari waɗaali, kaari. Ko fii ɗum on tigi woni e waɗirde, wonaa fii Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, ɗum ɗo ko maande aranere nden e maande yoorugol ɓernde, wal iyadu billah. Maande ɗimmere nden ko adamu ta'assur bi al mawa'id, yani ko anngal battinoragol waajuuji ɗin. On tigi aray waaju, nana aayeeje Qur'an no jannge, e fodooreeji no jantane waɗɗo ko moƴƴi, e kambaanguuji no jantane waɗuɓe ko boni. Haray mo waaje e sowndo wooso, ono wana Qur'an no jannge, hadisaaji no jannge. Ɗum watta haa ɓernde makko nden ɗaata, ma ɓernde makko nden hula. Kono noon kadi hara himo haajaaka ko wiyetee janngol Alqur'an, fayda hay si mo nande Qur'an no jannge, hara no teddi e noppi makko ɗin. Ko ngaameelo tun woni ko nanngata mo. Hara e sowndo woo himo faala tun yo ɗannine ko woni e janngeede kon, naa fii no fontugol Qur'aana on jannga. Allah noon no wi'i, "Fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id." O bantiri kadi gomɗuɓe ɓen honɗum? "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun." Ko ɓe ɗon woni gomɗuɓe ɓen, taway ɓe si Allahu on jantaama, ɓerɗe maɓɓe ɗen ɗe hulay. Si aayeeje ɗen kadi janngaama, ɗum ɓeyday ɓe honɗum? Iman. Ko e Allah subhanahu wa ta'ala tun kadi woni ko ɓe fawoto. Idan, si tawi neɗɗo on o aray waaju, o waaje tawa battinta e makko hay e fus e waaju ngun. Nde no waaje, no waawa si tawi haray ko woɓɓe goo wona e wowleede fii mu'un, wona kanko, haray oɗo kadi watta yili, haray maande e maandeeji on no yoorugol ɓernde ɗin haray hino e makko. Tammun ɗum ko adamu ta'assuri bi shay'in mimma hawlahu min al hawadisi. Yani, teɗɗa ko waaju. Ɗo ko anngal battinorgol kadi e kala ko tawata hino waɗa takko on tigi, immorde e événement ji ko woni e waɗude. Maayeele no waɗde ñande o ñande yimɓe no mayde, on tigi no yaha surroya yimɓe, ma no kaari no maayi, ɓe o annduno, ɓe o huwondirno no mayde, ɗum hara battinta e makko. Ma ɗum aayeeje Allah subhanahu wa ta'ala ɗe Allah o waɗi ayat kawniya, tawayɗe no ara sowndo wo sowndo. Hiɗa yi'ude mayɓe no yaha sowndo wo sowndo, ma nawnuɓe, accident ji no waɗa, ɗum ɗum piiji fow, hara ɗum battinta e ɓernde on tigi hay e fuy, wi'ata mo hay e fus, e ŋaañata mo ka ɓernde makko. Sen ndaari, masalan, ko waɗi Libi ɗe balɗe ɗo kon, e ko waɗi Maroc adi mum ɗon kon, ɗum ɗo tun no woni ko tawata koko wonana en kawese, ko leydi yeƴƴi Maroc ɗa kon, e o fayadan ko waɗi Libi ɗo kon. Yimɓe ko maaye ɗum kon, ko tawata ko annda kon taho, hay gaynaaka hay anndeede, ko njelo woni ko maayi e mum. Ɗum ɗo fof so tawi waɗay, nana ɗum fof no waɗi. Hara ɗum fof an ɓernde ma nden memmintaako fii mu'um, nde hoyata fii mu'um, watta haa hula Allah subhanahu wa ta'ala, tawa hee on tigi no raɓɓinɗini moƴƴa, yo on tigi waɗu ɓurtu wakkilaade waɗa ko moƴƴi, tawa nde on tigi mayde no ara e mum wo, taw ko hoore ko moƴƴi nde tawata mo, ay on tigi haray watta yili. Sen ndaari e ko waɗi ɗon ko wi'ɗen ko, ɓay ko ɗum ɗo woni ko sakkiti waɗde ko Maroc ɗo kañum e Libi. Buy maayi, ɓe maayi ɓe ɗo ko tawnooɓe hino waali ka cuuɗi mu'um, ma no waɗde piiji goo ka cuuɗi mu'um, hino ka appartement ji mu'um, kañum e ɓeynguureeji mu'um, woɓɓe no ndaarde télé, woɓɓe no yewtude, woɓɓe no waɗde ko, mo kala no waɗde ko woni waɗde ko miijata, yaalata, ɗum waɗay. Nde wootere tun e nder seconde ji, ɗum ɗon fof ulfiti nde wootere, ɗi fureeji ɗo fof yalti, on tigi wonti fure. Wayra aɗa fijude, hiɗa welti, ma aɗa ñaamude, hiɗa e taabal ma aɗa ñaamude, tawa ko e nder seconde ji on tigi wonta fure. Ɗum ɗo fof si waɗi, haray ko on tigi wattu yili, on tigi wonana on tigi honɗum, idatan wa ibra. Wonana ma waaju, wonana ma tasakuye, an kadi ɗum ɗon ko honɗum nafa e ma, ko ya ɓurtu tabitude e goonga on, wakkiloɗa, waɗa ko moƴƴi, sowndo wo sowndo, ɓay on tigi annda ko e alhaali hombo mayde nden tawata ɗum, nde aray tun, nde waynotaako hay e gooto. Nde nata, nde aray ma, on tigi nde aray saa'i, tawa fewndo ɗon omo waawi innude, haray yo yaafane haa nden. Bi maana haray ko on tigi ɓurtu wakkilaade. Idan, so tawi noon ɗum ɗo fof an waɗay e oɗo aduna mo rentuɗa, ɗee ɗo maayeele, ɗi accident ji, ko ko wonɗen yiide e aduna on no waɗude, ɗum ɗo fof tawa wi'ataama hay e fus, ŋaŋataama ɓernde ma nden, ɗum ɗo haray ko a watta yili, haray an kadi ko wiyetee kon yooru ɓernde hino e ma'a, yo Allah on hisin en. Kono noon kadi, No jeyaa e maandeeji yoorugol ɓernde nden, itharu dunya ala al akhira, ɓurnugol aduna on e dow laahara on. Tawa fayda ko aduna on woni himme on tigi on. A yiɗi goɗɗo woo, si mo wondama e intérêt hun aduna. Kala mo alanama intérêt, a haajaka e on tigi, a huwondirta e on tigi. Idan ko wonta peesirgal, huwondirgal hakkunde ma an e yimɓe ɓen, ko intérêt ma aduna on. Kala wondanɗo ma e intérêt aduna, on ɗon haray ko o njaatigi ma, on welday, on naɓiday, on huwondiray. Kala taw alanama intérêt aduna few, haray oɗo a haajaka e makko, bal a waɗay mo gaño, sabu honɗum? Sabu angal oɗo intérêt. Wonugol, mahugol relation ji mum ɗin, e huwondire mum ɗen, kañum e jama heddiɓe ɓen, e hoore oɗo maslaha dunyawiya bahta, haray on tigi wattu yili, oɗo kadi maande e maandeji, o ko wiyete yorgol ɓernde, hino e makko. Kono noon kadi, da'fu ta'zimillahi ta'ala fil qalb. Si yehi ha tawi on tigi ko wiyete ko mawnigol Allah subhanahu wa ta'ala on, loyi ka ɓernde makko. Tawa hande kadi o hiranta diina Allah kan. O monotako si o yii geddi ɗin hino ɗuuɗi, boneji ɗin hino heewi e aduna on, no woni sakitorade ni, ko wonɗen e yiide kon ɗum wonata sabu ha ɓernde makko nden aña, ɗum ɗo haray dey, on tigi watta yili. A yi'ay boneji ɗin no waɗa, hara ɗum waɗama hay fus ka ɓernde ma. Yi'a boneji ɗin fof kone waɗude kon, hiɗen nande, hiɗen yi'ude, fewon ɗo on haray en sikkitaki so tawi aduna on no wawi fewon ɗo e hoore boneji, pankareji kone waɗude, e alhaaliji mu'um e noneji bone, wo pour Allah subhanahu wa ta'ala e oɗo aduna. Ɗum ɗo fof so tawi hino waɗude, an tawi ɓernde ma nden wi'atama hay fus, añinta, o yiɗintama ko moƴƴi fayda. Yani añintama kadi ko boni, a yiyay no waɗe, a haajaka ɗum ɗon fof, hara yon tigi watta yili dey moƴƴa, haray maande yorugol ɓernde hino e makko. Kono noon kadi, koko wiyete maande jeegaɓere nden, koko wiyete al wahsha, neɗɗo on tawɗo ɓernde mum nden hino yoori, haray toujours hinde faaɗi, toujours hinde seytini. O fototako, kay a o hino hiɓɓi tun, hino siisi. Ko ɗum wiyete woɓɓe go haray hino wawi, so tawi hino moni yooɓi. No faala tun ka hibba moni e mu'um. Si a ndaari hay ka tarawuji, ndeɗa seppa, ma ndeɗa yaha. A yii woɓɓe goo hino fawnodira tun, goɗɗo fawno tun e goɗɗo, hara ɓe buɓɓodiri, hay gooto maɓɓe tewaki. No wawno tun ɓe inna mo kala inna oya yaafo ɗum. Kono tawa na ɗon ko wi'ugol a renta yeeso ma, a yi'ata, a wattanta a yili, yaha noon haa mi sali mi tewi, yaha haa no gasa ɓe nanngodira. Bala e woɓɓe no sonka ka travaux ji, sonka yi'a gite ɗen hino partino. Si a andi, si a anda a innay ɓeɗo, no gasa ɓe no haɓi, hawra tawde ko neɓude, ɓuri 5 ans ɓe no haɓi. Hara ko ɓe habbino, ko occasion tun ka ɓe nanngodira fiyo mo kala lannu oya. Hara ɓe meeɗa yiidu si wona nden ñande. Yiida ɗon, sonka ɗon, ɗumannoda ɗon, ɗum ɗo fof haray ko honɗum wonta sabu mu'um, ko o ko wiyete yorugol ɓernde. Hara on ti kala ko mema, kala ko memmini, ɗum wana ko waɗa o, ko waɗa, ko fanɗi o, ko fanɗi, monoto, hiɓɓo nde wotere, seytina. Har no was tawi ko paykun. Ɗo ka sewti ko no wayi, ara yonti wattu yili, haray ko ko wiyete yorugol ɓernde hino e makko. Sakkiton nden ko on ɗum ɓernde yorunde, ɗum ɗum wiyete yurmatake few. Yurmatake wasuɗo, yurmatake alyatima, yurmatake miskino. A taway woɓɓe hino toro, juuɗe mum hino taƴi, koyɗe mum no taƴi, laƴayɓe ma boofo, ɗum fof hara no toro, ma no ara no fonta juuɗe fi sabili, tawa a ndaarayɓe ɓe, hara a sowata hay fus telen ma maɓɓe. Nanu si a yii goɗɗo tawɗo hino ko mubtala, Allah no jarribimo telen ma ka tagu ma e ko no jarribori mo wo, ko ɗum hanuɗa, ko a yettu Allah taho ko timmin ma an dandu ma ko jarribori mo kon. Toranɗam kan Allah yo Allah on ittumo e mum, yo Allah hisimo e mum. Si tawi ɗamar ko wallitoramo, wallitoɗamo, embere ko wawɗa o. Kono so tawi a yiyay ɓeɗo fop, ko tampi, ko sonji, ko ɓilli, e basal mu'um, e sonjaji mum, e belsuɓe, no wayi wo, tawa ɗum fayda, yurmede, ɗum watta hay fuy ka ɓernde. Bal sen ndaari joni hay ka fatulle, yo Allah fewnu en en fop. A tawa woɓɓe no yaha toon, ko téléphone ji jogii, ko woni haaji mum, ko jama on no wullude, woɓɓe no wulde telen to, no wurndurde fatulle ɗen, kono tawa ko honɗum, ko maapin ɗum ko honɗum, ko filmugol, naɓa ka réseaux sociaux ji, nanga wingor rip, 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 rip. Ma o woye hay ka fure on naɓete ka qabru ɗon, tawa ɗo yo taw hara on tigi no battini ɗon, no maapude e hoore mum, hino anndi no wawno hara kañum tigi woni oɗo mayɗo. No anndi kañum kadi ñande goo tuuru mum aray, ko honno so annda, tawa na ɗum maapini mo nden ñande. Ko ƴettugol téléphone e filmugol fure on no yarata no, ɓe yahay haa filmoy hay ka qabru, wal iyadu billah. Yo Allah hisen. Ɗum ɗo fof no jeyaa e maandeeji ko ko wiyetee yoorugol ɓernde, anngal ko ko wiyetee yurmeende. Harantu yurmataake few. Aya goɗɗo no ara ɗo, woɓɓe no ara ɗo e accident. Ɗiɗo hawra ɗon, oya yiya no heli. Tawa ƴiiƴi no sila. Ɗo yo taw hara ko gonɗi arta e gite ma, yurmeende arta e gite ma, ko honɗum woni? Ko téléphone on, ko no Allah jarribori en. No arɗa ɗon filma. Mo kala ko yo filmu, taw kañum premier naɓuɗo image on ka Facebook ma ka nawri wo. Hara fus alaa ko innetee koko yurmi iwta e ɓernde makko nden telen ma, o waɗɗo accident ɗo, mo hoore mum lanci ɗo, ma mo koyngal mum heli ɗo, ma mo junngo mum taƴiɗa, a yiya piiji ɗin fof accident ji ɗin, kono ma dalika tawa ko himmi on tigi, ko argol ɗon tun, filma, nda fiyo naɓa yimɓe ɓen, jama on kadi yiya e aduna on. Ɗum ɗo fof haray hino holli ɓernde yurmeende nden alaa e nden ɗon ɓernde. Yo Allah hise nan, so tawi goɗɗo no heli, ma ko hoore mum no lanki e accident, no woodi ko maapinay ma fewndo ɗon, hara wona ƴettugol ɗin piiji, waɗa fewndo ɗon, waawa so tawi hay e fus wona ko waɗi. Idan ɗiɗo ko yoga e maandeeji yoorugol ɓernde. En janti kadi ko ɗi jeeɗiɗi. Mo kala e ndaar ɗon hoore mum, so tawi goɗɗum no e mu'um, on tigi ndaara no sertira e mum, inchallahu taala. Yo Allah on hisin en. E toɓɓere ɗimmere nden ko sabuuji yoorugol ɓernde nden. Jantuɗen ɗo kadi yoga e majji. No jeyaa e mu'um, ko ko wiɗen naane, hubbu dunya war rukunu ilayha wa nisyanul akhira. Yiɗugol aduna on, ardina aduna on, tuugo e aduna on, yeggita ko ko wiyetee laahara. Sabu neɗɗo on, so tawi gegol aduna o woni ko fooli ka ɓernde makko, heewi ton, iman on lo'iray doy, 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 doy. Si iman on lo'iri doy, doy, yahoya non haa tawa dewe ɗen hino sattani mo. Yahoya haa tawa moƴƴereeji ɗin fow hara hino sattani mo. Hara ko honto woni mbelenduru makko on, ko honto wiyata ko welata mo kon, haray ko e aduna on. Kala ko tawata ko yowndiri e aduna on, ɗum ɗon haray o softata waɗugol. Amma ko tawata ko fii dewe ɗen e fii moƴƴereeji ɗin, maa fii ko yowndiri e laahara, ɗum ɗon hara o yeggita few, tawa haray no sattani mo waɗugol. Kono non kadi, o yeggita ko ko ndee ɗoo mayde. E hannde kadi tawa kay a wowno no jogi tun projet ji fii avenir mum on. O waawi wa so tawi, yaafide. Hara no waawi wa so tawi kanko o waɗaaka programme makko ko ko wiyetee mayde nden. So ndo wowno jogi tun ko wiyetee kon tuulu al amal. So ndo wowno programme, no waawi wa so tawi kañum maayata. No programme to yeggitino kañum maayay. Ko watta o, ko watta anndor no waawi wonde hara a tawataake. Waɗor ka programme ji ma si a maayi kadi. Bi maana haray ko on tigi wakkilo, e hara waɗaali aduna on yeeso mu'um, jokka kam aduna on tun, tun, tun. Kono noon kadi ina jeyaa kadi e sabuuji addata yoorugol ɓernde, ko ko wiyetee al ghafla, welsindagol ngol. Ndo kadi si yehi haa fooli e ɓernde nden, aray e tere ɗen fow. Hannde kadi tawa on tigi faamata goonga, nanata goonga, haajaaka e goonga. Ko si Allah on wi'i e ɓee ɗoo, "Ulaa'ika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaa'ika humul ghafilun." Ɗum ɗoo haray ko nawnaare hulɓiniinde, nawnaare ko ko wiyetee kon welsindagol. Sabu si neɗɗo woni welsindiiɗo, yahay haa laya e tere ɗen fow, tawa hannde kadi o faamataa goonga, o haajaaka e goonga, o jaɓataa goonga, o jokkataa goonga, naafi non o gollitira. Kono non kadi, hino jeyaa kadi e maandeeji, maa e sabuuji wona e yoorugol ɓernde, asdiqaa'u suu, yaani wondiiɓe ɓen, njaatigiiɓe on tigi ɓen. Si tawi ɓen non ko bonɓe, haray si on tigi reenaaki tun, kañum kadi yahay haa bona. Haray ko on tigi suɓo mo njaatondirta, suɓa mo huuwondirta. Haray oo ɗoo non sabu ko jeyaaɗo e sabuuji ɓurɗi battinde ɗin. Sabu neɗɗo on himo yaawi ƴettude e gikku mo o wondi on. Environnement mo woni e mum on, si tawii tun na environnement moƴƴo, na bi'a moƴƴo, ko hasii kon battinay e makko. Ko ɗum waɗi haray ko on tigi wattan yila. Si on tigi wuurii ka tawata ko boneeji tun wattee ɗon, e ko añaa ɓe o joddata ɓen kadi, haala maɓɓe fof ko ko harmi tun, haala maɓɓe fof ko fijugol jala tun e cantindiro, haala maɓɓe fof ko hettagol ko Allah yiɗaa yarlaaki, ndaara ko Allah yiɗaa yarlaaki. Oo ɗoo ko seeɗa, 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 neeɓataa hara o wa'ii wa maɓɓe, neeɓataa hara o ƴettii e gikkuuji maɓɓe ɗin, e sonji maɓɓe ɗin, o wattii e sonji makko ɗin. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'i, "Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi." Wota lanndo fii kaari, lanndo fii njaatigi makko. Sabu haray so a anndi njaatigi makko tun, a annday no o wa'i, ko honɗum woni ko o ñentinta. Nelaaɗo maaki e hadith kadi, "Al mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Haray neɗɗo on toujours son njaatigi makko on o ƴettay mo. Ko ɗum waɗi haray ko yo on tigi ndaaru ko hombo o njaatondirta. Ɗum ɗo kadi haray ko huunde jeyaaɗe e sabuuji ɓurɗi hulɓinaade e sabuuji kadi ko ko wiyetee yoorugol ɓernde. Ɗum ko ƴettugol maa jogagol maa njaatagol njaatigiiɓe tawayɓe ko non ɓe wa'i, ko e ko boni tun woni ko ɓe wonata. Hikka ɗon honɗum? Kasratul wuqu'i fil ma'asi wal munkarat. Yani heewugol yanugol e boneeji ɗin e ko añaa kon. Haa yahoya haa hannde kadi wonana mo ko o woowi, wonana mo huunde nde o wowti. Haray ko wiyetee ko ma'siya e bone, ko kadi woofugol Allah subhanahu wa ta'ala, ko e watta yila e mum moƴƴa. Ko ɓuri kon, nde on tigi no waɗa première fois o, haray ino huli, hino hésiti. Kono so on tigi waɗi nde wootere, o watti kadi nde wootere ɗimmo, o watti kadi tammu, ko doy, doy, doy yarata haa hannde kadi, hara o wowti, o hulataa bone mum hay fuy. Sa ndaari misal, ɓe fayɓe, tawayɓe ko no bonondirta noon. Ɗo ko wiɗen naane asdiqa'u su. So tawi suka on himo wondi e paykoy, taw koy ko bonkoy. Tele makka fii mugol, maa ko nandi e mum. Ette misal ka fii mugol. So on tigi ari, ɓe inni mo yo o essaye kanko kadi. O hasi kon première fois, ɓay haray mo huli. O memata few, ma o saloto taw few. O holla, a yiyay mo tun tawa ko o yanano e mum. Haa ɓe ara ɓe mema mo ɗon, o kala tappa mo ɗon, holla mo ko o maan, jooni ko o woni grand jooni. Kanko kadi yo wonu grand, ɗum ɗo ko holle, hollugol wonde ma woni har makko ma jooni. Memata o ƴetta, o wooɓa. Si o wutti tun nde wootere, no gasa ka o ɗojja ɗon haa o furkunno ɗon haa ɓe jala mo. Hannde kadi ko o janano, ko waɗi nde wootere. O wara kadi ñande goo kadi, deuxième fois, o watta kadi. Hannde kadi, troisième fois kadi o watta. O wara non, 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 neeɓata ara kanko woni wonoowo, suusinoowo kan waɗa e ɓen, yo ɓe ar ɓe waɗa. Bi maana, bone on, si a suttii mo tun, yahoyay haa wowta. Wowtoyay mo, yahoya haa tawa no waawi wa si tawi naa bone wonɗaa e waɗde. Hara a waɗay mo, no waawi wa si tawi wonaa bone hay wonɗaa e waɗde. Bi maana tooke makko on iwa e ɓernde maa nden few, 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 sabu honɗum? Sabu a woowi. Ko ɗum waɗi ɓe wiyata, "La tahqiranna saghiratan innal jibala min al hasa." Wota yawo bone on hay gootum. Sabu haray ɗee pelle ɗe yiyata ko kaaƴoy kaaƴoy mahondiri haa ɗum wonti fello ngon. Bi maana haray kala zunuubi mo tuubaaka e mu'um, o joom mum tuubaa jokkidiri mo, on ɗon haray wottay hannde kadi bone mawɗo, yo Allah on hisin en. Idan haray ko en watta yila e nden ɗon toɓɓere muraadu moƴƴuru. So on tigi tuubii, no Nabi sallallahu alaihi wasallam maakiri non, "Innal abda idha adhnaba dhanban nukita fi qalbihi naktatun sawda. Fa idha taba wa naza'a wastaghfara suqila qalbuhu. Wa in zada zadat hatta ta'luwa qalbahu wa yaghliba alayhi wa yasira kulluhu aswad, fala ya'i khayran wa la yubsiru rushda. Fadhalika ar-ran." Idan, wa idha zada zadat hatta ta'luwa qalbahu. فذلك الران الذي ذكره الله عز وجل، كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Idan neɗɗo on si tawi o waɗi zunub, toɓɓete ka ɓernde makko toɓɓum ɓalewum. Si o tuubi, o acciti, o torike Allah, yo Allah on yaafo mo, ɓernde nden laɓɓine, toɓɓum kun itte. Si o ɓeydi kadi e hoore on bono o tuubaali, toɓɓum kadi ɗon kadi toɓɓeta ko kun ɗon. Ko non, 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 fanni ma waɗde zunubu ala e tuubude, toɓɓe ko ɗuuɗira non, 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 neeɓata. Haa ɗum wonoya, on no fooloya ɓernde nden, wona e ɓernde nden fof, toɓɓo e ɓale hoy, haa fof wona, ɓernde nden fof wona ɓaleere. Hara hannde kadi, o yiyata, o faamata ko moƴƴi, o ndaarata ko moƴƴi, o yiyata ko moƴƴi. Bal haray ɓernde woni ko wiyetee e notaande. Ko ɗum Allah o wi'i, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." So on tigi no haray ari haa hewti ɗon, ko ɗum wiyetee haray ɓernde makko nden, nde maayi, yo Allahu hisin en. Idan so on tigi waɗi ko boni, ɓayɗen anndi kullu bani Adama khata, maana en fof ko en faljayɓe. Kono so on tigi waɗi ko on tigi yacco, tuuba, rutto, insino, sela, accita. Kono na on tigi waɗu haa gasa, watta, waɗa, watta, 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 yahay haa hannde kadi, wonoya hannde kadi aada makko, tawa kara han hay o accitirta on ɗon bone. Kono noon kadi no jeyaa e sabuuji yoorugol ɓernde, sakkitoren on ɗon, nisyanul mawt wa sakaratihi, yeggitugol ko yowndiri e mayde nden few. Yeggita fii mayde nden, yeggita fii qabru on, e piiji waɗay ton ko hulɓinii kon, yeggita fii kala ko tawata ko yowndiri e mayde, e qabru, e laahara, e kala ko nandi e mum, e yiite, e ko nandi e mum. Ɗum ɗo fof waɗay haa ɓernde on tigi nden yoora. Ɗiɗo haray ko piiji nayi jantiɗen wonɗi, wiyeten ko sabuuji honɗum addayɗi haa ɓernde on tigi nden wona ɓernde yoorunde, yo Allah o hisin en. Tammun ɗum, toɓɓere tammere nden, haray en jantike yoga e maandeeji, en jantike yoga e sabuuji yoorugol ɓernde nde ɗo nawnaare hulɓiniinde. Haray jooni en jantoto yoga kadi e piiji tawayɗi ko ñawndayɗi nde ɗo ɓernde e nden ɗon nawnaare, waɗa nden ɗon ɓernde, ɓernde moƴƴunde, ɓernde yankiniinde, ɓernde hulaande Allah subhanahu wa ta'ala. Haray hino jeyaa e piiji tawayɗi ittay ko ko wiyetee yoorugol ɓernde e neɗɗo on, ta'allumul ilmi shar'i, janngugol oo ɗoo ganndal diina. Alqur'aana e sunna, ɗum ko jokkuɗon ɗoo, argol jannga, faaminoo diina mu'un, annda Allah subhanahu wa ta'ala, annda Nulaaɗo makko on, sabu haray neɗɗo on, kono o anndiri jooma makko woo, ko non o hulirta Allah subhanahu wa ta'ala. Ko non tigi kadi majjiri jooma mum woo, ko non o suusirta mo e haqqeeji makko ɗin. Bi maana haray ko on tigi wakkilo o jannga. Wakkiloɗen janngen, si en janngi, en faami, inchallahu ta'ala, Allah waɗa en honɗum hulayɓe mo. Sabu Allah no daali, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi", ko homɓe? Wal ulama. Idan ko ɗum ɗo woni aranun ɗum e ko yowndiri e danday ɗum, ma ɗum ñawnday ɗum, koko wiyetee yoorugol ɓernde nden, ɗaɓɓugol ganndal ngal, ɗaɓɓa ganndal diina kan, on tigi faama, annda joomi mu'un, annda ko honɗum joomi mum yiɗi, ko honɗum joomi mum yamiri, on tigi waɗa, annda ko joomi mum haɗi, ko joomi mum añi, ko joomi mum harmini, on tigi pottitoo. Ko ɗum ɗo wiyetee haray, e aranun ɗum, ko wiyetee ñawndir ɗum, ko wiyetee yoorugol ɓernde nden, haray koye wakkilo janngen. Alhamdulillahi, ɗum jooni, si en ndaari ko wiyetee wasailu at-ta'allum, ɗum jooni hino newi moƴƴa. Hay gooto mara ngantu, hannde kay ko wiira annda. A jotto ka tumbo suudu ma, bal ka tumbo danki ma, ƴetta téléphone ma on, groupe ji no woodi, WhatsApp no woodi, groupe ji no woodi heen fof darsuuji, lannduɗaa ɗon question, ɓe jaabo ma hay ɗon. Idan, alhamdulillah, jooni wasaa'il ɗon hino newi moƴƴa, hino yaaji, hino e woni kadi e juuɗe mo kala e me'en. Haray hannde kadi goɗɗo alaa ka innira, e hino mari ngantu e majjugol. Haray ko e wakkilo jannge. Haray noon, yo on tigi wakkilo, waɗa kon e wadda ɗo kon, on tigi seeno, o jannga. Sabu haray janngol e ɗii ɗoo, haray yo Allahu moƴƴinan on tigi, sabu haray ko an contrôle hoore ma, e gooto contrôle ama. No waawi ka accita sowndo wo sowndo no faaldirɗaa wo. Amma no so a watti arde jannga yeeso karamokooɓe ɓen, ɗum wona e sabu haa suusa, ɗawnde ɗimmo e ma ton. Ɓay kadi ɓe contrôle ɓe lanndoto, waɗa e sabu haa on tigi rewto. Haray ko on tigi, na on tigi yondinor ɗii ɗoo réseau ji tun, e ɗii groupe aji tun, on tigi ko yo ar jannga e juuɗe karamokooɓe ɓen, ɗum ɗon haray ɓuri lasli on tigi, tigi, tigi. Amma ɗum ɗaa, ko yo on tigi wallinor embere e haaju mum on. No jeyaa kadi e ko dandata, maa ko ittata yoorugol ɓernde, tadhakkurul mawt, anndutugol ndee ɗoo mayde. Anndita ko woni ɓaawo mayre kon, gila e lanndedegol ka qabru, e qabru on no wa'i, wahsha mum e ko nanndi e mum. Bi maana, ɗum ɗoo fow, annditugol mayde nden ka raɓɓinɗingol, hino wona sabu haa neɗɗo on ɓernde nden ne hoya, nde wona hulnde Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maaki, kamɓe maakayno sowndo wo, "Akthiru dhikra hadimil ladhat." No wonano hadim, ɗi ɗin non ɗi selli. Hadimil ladhat, ma ɗum hadimil ladhat bidhal. Hadim bidhal bi maana qati'iha aw muziliha. Hadim min al hadm. Yani hebbine annditugol jantagol o taƴoowo mbele nduruuji. Ko on woni on haadimul ladhat, ko al mawt. Idan haray mo kala sowndo wo sowndo, yo waɗu ka woni wo ko woni, yo waɗu ka woni wo ka woni, ka fewndi wo ka fewndi, honɗum wondema ñande goo maayay. So on tigi anndi maayay, no anndi maayay, annda ka honno sa'i, ɗum wonay sabu haa o uyta aduna on seeɗa e makko, o ɓurta kadi wakkilaade ɗo rewgol Allah subhanahu wa ta'ala, bela joo nde mayde nden no ara tawa mo, tawa ko o gomɗinɗo, ko e hoore ko moƴƴi o woni nde tawata mo. Kono noon kadi, no jeyaa ko wallata on tigi e ɗum ɗon kadi, juuragol qabruuji ɗin, miijitoo fii alhaaliiji jom majji en. Si en ndaari qabruuji ɗin, en tawa ko waali ton, ko tawɓe hanki har ko enen wondi. Woɓɓe ko siɓɓe men hiɓɓuɓe, woɓɓe ko njaatigiiɓe men, woɓɓe ko kawte men, woɓɓe kadi ko ɓe annduɗen. Hara ɓee ɗoo fof ko enen hanki wonno e dogudude ɗoo e ñande o ñande, e haajuuji men ɗin fof ko enen wonno dogudude. Ɓee ɗoo hannde ɓe waalike, ɓe maayi, ɓe hikke yeeso. Enen kadi, ɗen anndi neeɓataa haa goɗɗe maɓɓe arta ga. Ko neeɓi woo ko enen woni e yahude tawtoyeeɓe ton. Haray hay gooto e men kadi anndaa ko wi'uɗen ko on, si on tigi yaata, bi maana haray ko on tigi, si juurike ɓee ɗoo, anndi ɓee ɗoo ko nii wa'unoo gaa, noon tigi wa'unoo noon. Ɓee ɗoo hannde hino ka nder leydi, an kadi ñande goo a wonoyay ka nder leydi, ka ɓe woni ɗon, ɗum ɓurtay wattinde ila on tigi, o annda haray mayde nden no habbii mo, o ɓurta hulde Allah subhanahu wa ta'ala, o ɓurta ɓernde nden ɓurta hoyde, hula Allah subhanahu wa ta'ala, waɗa on ɗum ko Allah yiɗi kon, acca ko Allahu on haɗi kon. Kono noon kadi, ndaarugol aayeeje Qur'aana ɗen, miijitoo fii ko woni ton kon immorde e wa'ad, yani e fodooje, kañum e kammooje, e yamirooje, e haɗooje Qur'aana on, ɗum ɗoo fow janngal, bi maana janngal Qur'aana on, fira mo, faama mo. Sabu ɗum ɗon addana on ti ko wi'etee ko honɗum? Al khushu', yani hulgol Allah subhanahu wa ta'ala, e miijitagol, e taskora, e taskagol. Sabu haray ɗum wonay sabu haa ɓernde nden nde hoya, tawa e saa'i si fii Allah jantaama, o waajaama, ɗum wonay sabu haa gonɗi ɗin haray ɗayay ɗi yuppo. Ko ɗum waɗi a jodday ɗo e goɗɗo, hara no waajeede, maa no du'eede, yi'a kanko himo wulla, himo yuppa gonɗi moƴƴa, tawa an hiɗa jiɓi wo ko honɗum woni e wullude, ko honɗum woni hakkunde mo on, ko telle makka khushu' ka ɓernde nden, ko ɗon haray woni ko serti. Himo faamude, Allah waɗi ɓernde makko nden ko ɓernde hoynde. Ko ɗum waɗi si tawii himo wulde ko woni e wulde ɗon, an ka toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ ɓernde ma nden hoynde. Hara an ka si a nanii ɗum ɗon, battinay e ma'a e alhaaliiji ma ɗin fow. Kono noon kadi, antugol laahara on, anta fii oɗo alqiyaama, ɗum ɗo fow ko naatu ɗum e ko ñawndata maa ko dandata yoorugol ndee ɗo ɓernde. Kono noon kadi, sakkitoren honɗum, al iktharu min dhikrillah wal istighfar. Heewugol jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo on ka woni wo, yo janto innde Allah. Subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. O dhikru, o jantagol innde Allah, adhkarji, ko ɗum ko don, ko Allah okki en ɗum ɗon. Bi maana, fii ya janto innde Allah, hato nginaaka salligoɗa, hato nginaaka lootoɗa, hato nginaaka laɓɓinoɗa. Innde Allah nden, ka wonɗa wo, ko ya janto innde Allah subhanahu wa ta'ala, o hebbina astaghfirullah, haray ko ko wiyete ɓernde, hino mari ko wiyete qaswa, e yooru ɓernde no woodi, itti ɗum ɗo wo, ko ko wiyete dhikrullah, jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗo goɗɗo arno ka Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, o wi'i mo, "Ya Aba Sa'id, ashku ilayka qaswata qalbi." Al-Hasan wi'i mo, "Adhibhu bidhikri." O wi'i ko, "Ayo imam, ko ayo karamo ko, miɗo wullito e ma dey, yoorugol ɓernde an nde, hinde yoori dey." Kanko Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala o wi'i, "Adhibhu bidhikri." O wi'i, hoynirde honɗum, ko ko wiyete jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Idan neɗɗo on sowndo wo, ko wonu jantoɗo innde Allah subhanahu wa ta'ala, e la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, e kala ko tawata ko yowndira jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala ka on tigi woni wo. Kono noon kadi o heewa juuragol moƴƴuɓe ɓen e karamokooɓe ɓen, o heewa wondugol e maɓɓe, tawa ka o woni wo, ko ɓee ɗo o wondi, ko ɓee ɗo battinta e makko, sabu so tawi a wondi e moƴƴuɓe, a wondi e jannguɓe, a wondi e faamuɓe, a wondi e ɓe laaɓana e reedu, ɓee ɗo so tawi tun a lo'ii, ɓe jogototo junngo ma ngon fii ko ɓe yiiruma o e erreur, e akhta'uji, e palje, ɓe waajoto ma, ɓe laɓɓinana, ɓe laaɓana ma reedu, si a yegiti ɓe anndintina ma, si tawi a majji ɓe fewna ma, si kala ko tawata ɓe hattongini e ko moƴƴi wonde e moƴƴere aduna e laahara, ɓee ɗo ɓe wona disponible fii waɗangol ma ɗum ɗon, sabu haray, si tawi kadi, sabu haray hiɓe yiɗu ma, kono noon kadi, si tawi kadi ɓe du'ike, ɓe torike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe ekkitataama kadi, say ɓe tori wo. Ɗum ɗo fof haray hino jeyaa e ko ittata ko wiyetee qaswatul qalbi e neɗɗo on. Kono noon kadi, muhasabatu nafs, ndaarugol hoore mu'um, ndartugol hoore mu'um. Sabu neɗɗo on si o waɗaali ko wiyetee ndartugol hoore mu'um, ko hasii kon, haray himo jumpa tun, o anndaa e ko e woni, o waɗa erreur ji buy, tawa o alaa wattande yila e majji. Kono si on tigi wattani yili, bal tawno kiikiiɗe be kiikiiɗe on tigi jooɗike miijitike no janla ngal feƴƴiri non gila subaka o yalti, ko waɗi e ko waɗa fof o miijitike, o anndayno ko honɗum o waɗi, o waawa waɗde ko, o waawa ndartude hoore makko, o annda ka o yani ton, ka o falji ton, o tuuba, o rutto Allah subhanahu wa ta'ala, o annda kadi ɓe o waɗi ɓen, o yacco e maɓɓe fii ɓe accan mo hakke, o annda kadi ka o tata ko moƴƴi ko waɗi kon, o yetta Allah subhanahu wa ta'ala e mu'um, o toro Allah yo Allah on jaɓan mo, o duumo kadi e ɗum ɗon. Ko ɗum ɗo wiyetee almuhasaba, ndaarugol hoore mu'um, darta hoore mum, so ɗo miijito ko woni e feƴƴinde kon, e no woni e feƴƴinirde non, kañum e ɓe wondi ɓen ka suudu mu'um, kañum e kawte mum ɗen, e siɓɓe mum ɓen, e enɗam mum ɗan, ɓee ɗo fof on tigi darta hoore mum, ɗum ɗo fof. Est-ce que ko non, ko no haaniri wonirande e ɓee ɗo non, ko non o woniri, kana non? So tawi ko non, alhamdulillah, o duumo e mu'um. So tawi na non, on tigi sansa, rutto e Allah subhanahu wa ta'ala. Kono non kadi darta hoore mum telen makka dewe, est-ce que kañum e Allah, e ko Allah e yamirooje Allah ɗen, ko honno waade e majje? Ko non, kono haan, no duwa wawde non, ko non o wayi, si ko non o yetta Allah, o duumo e mum. So tawi na non, o tuuba, o rutto e Allah subhanahu wa ta'ala, ko adii nde o lajeede. Kono non kadi, no jeyaa e ko addata, ittata yoorugol ɓernde, yurmingol ɓe waasuɓe, yurmina ɓe miskinaaɓe, yurmina ɓe alyatimaaɓe, yurmina kala tawɗo ko hatonjinɗo, ko lo'uɗo. Ɗum ɗo eno jeyaa e ko ittanta neɗɗo on, ko wiyetee yoorugol ɓernde. Kono non kadi, yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Kono non kadi, ɗiggangol mawɓe mu'um, moƴƴo e maɓɓe, ɗum kadi no jeyaa e ko ɓuri mawnude ko ittanta neɗɗo on yoorugol ɓernde. Yanganagol mawɓe ɓen, ɗiggana ɓe, waɗa faaleeji maɓɓe ɗin, moƴƴo e maɓɓe, embere ko on tigi waawi kon. E hikka ɗon honɗum? Al iktharu min addu'a, hebbingol du'a. Sabu piiji ɗin fow ɗi woni wo si Allahu o muuyi, si o muuyaali ɗi wonata. Idan neɗɗo on toujours ko yo toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on fewne, yo Allah waɗu ɓernde ma nden ɓernde hoynde, yo Allahu on dande e ñabbeeli e ɓernde ɗin. Sabu Allahu on no fodi en, si en torike mo, o jaabanto en. Ka o wi'i ɗon, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Ko wano non kadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam hari no hewno ko ɓe maakata, "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik." Ko an yo waylito ɓerɗe ɗen, mi torike ma, tabintin ɓernde an nden e dow diina ma kan. Dan ko on tigi sowndo o ka woni, du'o toro Allah subhanahu wa ta'ala o ɗo du'a e du'aaji heddiiɗi ɗin, yo Allah on tabintin ɗum, yo Allah on fewnu ɗum, yo Allah on waɗu ɗum e neɗɗo feewuɗo, yo Allah on dandu ɗum ko wiyetee kon yoorugol ɓernde e denndaangal ñawuuji ɓernde nden. Haray, Cheikhana, aktafi bi hadha al qadar bi jooni, jonta on kadi. Tori Allah yo Allah on waɗu yewtere nden nafaynde. Tori en yo en ɓurtu wakkilaade ko wi'ɗen ko aranun to kon, ɓurten janngude, laɓɓinen anniyeeji ɗin, waajuuji ɗin, si en tawaama ɗi, ɗi battina e me'en. Kala ko waaja on tigi ndaara, si tawii ko non wa'i, yetta Allah duumo e mu'um. Si tawii naa non wa'i, on tigi wurta, waɗa ko ɓuri moƴƴude kon. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين، ونسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صل على يلا. Alhamdulillah, en weltanike Allahu subhanahu wa taala, okkuɗo en waqtu e ɓuttu e cellal, e nokku yaajuɗo, waawɗen taweede heɗo ndee ɗoo yewtere labaande. Haray mi anndintinay, haray jamaa on si nennitike seeɗa, en fow lancoden no moƴƴi, haray no jeyaa e ko ɓuri moƴƴude, fii kala haray woɓɓe no ɓaŋi ka woɗɗi. Haray ko ɓe yewti en fii mun kon, ko ko ɓuri e hanndude e yewteede fii mun, fii ndee ɗoo ɓernde. Ɗen anndi ko ɓernde nden laamii tere ɗen fow. Ko ɓernde nden laamii tere ɗen fow. Si nde moƴƴii, tere heddiiɗe ɗen fow moƴƴay, ɗe moƴƴina. Si nde bonii, tere heddiiɗe ɗen fow wonay bonɗe bonnooje. Yo Allahu dandu en. Ɗum noon haray ɓe yewti en fii ko ko wiyetee yoorugol ɓernde. Ɓe yewti en senngo ley ɗon toɓɓe tati, njane, toɓɓe tati. Aranun ɗum, ko maandeeji, ko siiñalji hollayɗi si ɗa wondi gootun e ɗin ɗon, haray ɓernde maa nden no yoori. Haray wattanen yila moƴƴa. Toɓɓere ɗimmere hikkitiinde ɗon nden, haray ko ko wonata kon sabu haa ɓernde goɗɗo yoora. Tammun ɗum e sakkitorun ɗum, haray ko ko ñawndata kon yoorugol ɓernde. En anndi yoorugol ɓernde ko nawnaare, kono hino ton ko ñawndata ɗum ɗon. Ɓe jantanike en ɗon piiji buy. Ka maandeeji yoorugol ɓernde, ɓe jantani en ɗi jeeɗiɗi. Ka sababuuji ko watta haa ɓernde goɗɗo yoora, ɓe jantani en ɗi jowi. Ko wonata kon lekki ñawndiigu fii yoorugol ɓernde, ɓe jantani en ɗi jeetati maa telen ɗon. No haray ko en watta yila e ɗum muɗum moƴƴa, hara hay si en waawataa jooɗoyaade ƴetta micro yeeso woɓɓe, kono goo on a nafitoray, nafa goɗɗo goo kadi, a dey si ɗum ɗo e ɗum ɗo heɓiima, haray maa kun ɗo si ɗa wondi e muɗum, haray ɗa ɓernde maa nden ko yoorunde, geru ñawnda. Jooni non, si nde yoorii ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ñawnditortee, haray si min mi faamii, haray ko nde ɓe yamiri en hulugol Allah e wakkilagol janngugol ngol, ko ɓe adintini yewtere, ko ɓe adintini kon, yo Allah o yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Ɗo mi wattude micro on e juuɗe mawɓe meɗen ɓen, ɓe weltanoo on, ɓe weltanoo kamɓe ustaade en seeniiɓe ɓen. Haray ko aleykum alansara, haray hiɗen jonna nokkuure nden libre, e wonay ka nder juulirde ga, e wonay ka jamrudu, e wonay ka ko wiyetee kon ka tiba juulirde, annduɓe ɓen, yani seraaji juulirde nden. Haray a arataa kadi wi'eɗaa, wi'a a yoɓay ndu, a yoɓay lewru sakko wona ko ɗum ɗon wallitotooɓe hino ga bere maɓɓe on. Haray en anndintinay ɗum ɗon jama on. Ko watti ɗon kadi haray groupaaji no woodi fii onon sonnaaɓe ɓen, fii fuɗɗotooɓe janngugol hadis, fuɗɗotooɓe janngugol fiqhu, fuɗɗotooɓe janngugol hatonjinɗo. Haray mo waawi jonde numéro makko on e kaydi hun, o jonna e kaydi hun, o winde, o ajoute ton. Ɗum ɗo haray hino ton, haray fow ko no ɓe maakirani en non, ko profitugol ngol. Ɗum noon haray kanngal juutingol, ɓa haray buy e mon no ɓaŋi ka woɗɗi, haray mi jonnay micro on mawɓe meɗen ɓen, haray ɓe mari konngol, inchallah ɓe feƴƴinana en. Haray ko watti ɗon, ko yewtaa ɗo enen janngayɓe gaa ɓen, yahen dey heɗitoyoɗen ko aresirɗen kon. Alhamdulillah, ko aresirire no woodi. Haray question ji, si tawoyi en mo kala lanndaama, mo kala lanndaama ko honɗum yewtaa Ñande bayaana on ɗo, na oya bayaana rowaniijo dey ma nduya lewru, ko handeejo on. Ko fii honɗum yewtano, ko honɗum e honɗum, aray mo kala ko yownu prêt e jaabagol ɗum ɗon, si o landoyaama aray ta wonu ko juhi. Aray ɗen tori yo Allah wonan en ballo. Aray en jonnay micro on moɓɓe ɓen, inchallah, ɓe hombanay.